bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere kono kadi on bismama e yewtere men pamen pamminen caggal yettude Allah en juuli en nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono kadi en jetti jignaɓe ɓe en ñaguima nde Allah yurmoto ɗumen yaafo ɗumen kañumen e mayɓe julɓe kala bandiraɓe alaɗo yano artiɗo wonno ko adi foof kam ko yafnade bandiraɓe sababu nde pamen pamminen on bayri ɗum hebde ma won mboɗo sikki jonte ɗiɗi hande on keɓani kono noon andinde on tan kadi ha hande pellital ngal e darde nde fo nanɗo koto banggue caɗele hen saahaji kaɓirɗe tan dañete moni fo ne andi tan no machine wayni ko ɗum waɗi émission ngaji ɗiɗi eɗen tourna ɗum ɗo kono tan malheureusement en keɓata yettinde ɗum bandiraɓe ɗum ɗon kadi koye golle ɗe jeeya caggal ɗum noon en jetti Allah hande o nde hokki en kadi fartange e arde keɓen sembe mawɗo ngam ɗowande on yewtere nde noon hande bandiraɓe ko yewtere heeride tawi ko caggal nde mbaɗɗen hitande nde ɗo yewtere sikki ala eɗen gandi pamen pamminen nduɗo lewru décembre waɗi hitande ko yewtere nde fuɗɗi ɗowede ko puɗɗi ɗon hebde yewtere nde e Pindi TV ko 2 décembre 2023 wonno en keeɓi hitande nde keɓɗen décembre 2024 ɗum noon ko yettude Allah no feewi e équipe mo ganduɗa ko kañumen gondunoɗen guila nden ha hande eɗen ɗo yewtere nde ɗum ɗon noon hawri e fin d' année jeeyi sababu mbiɗen hande ko yewtere heeride pamen pamminen fin d' année walla fin d' année pamen pamminen gam kadi bandiraɓe mbawa artude hen e nder ɗum noon eɗen gandi yewtere nde nde fuɗɗi nde oɗon gandi enen eɗen jaaduno hen e oɗo Elage Abbas Sarr mo gonduɗen ɗo kono kadi bundi walla ni ɗaɗol yewtere nde mo ganduɗa kañum woni Amadou Moussa Anne ina tawano ɗum nde tawno e on saaha ko kanko joguino programme radio ngo Allah waɗi noon hande o iwi ɗo o fayi caggal leydi kono de haɗani en mbaɗi peeje peccorɗe beele ma waw nadde hande e nde ɗo yewtere nde tawno mbiɗen ko spécial mbiɗen ko yewtere heeride kadi hawri e fin d' année hawri kadi e pamen pamminen ina dañi hitande kona ɗum kadi ma en gaddor hen Moussa Niang mo ganduɗa kañumne machallah ina tawano nde yewtere nde fuɗɗate nde kono kadi heeɓi kañumne tawitorede jewte kewɗe weltini hen kadi bandiraɓe ko heewi kañumne ma tawtu ene plateau o so hawri e welede Allah so tawi kay ala ko telɓi ko adi foof noon yewtere nde hande ma en jaadu hen no gowɗen wadde ni Mouhamed Ndim on ɓooyi yidemo kankone guila nde Amadou Moussa ummi ɗo ko kanko de lomti gam kankone wadde jokkude golle baɗetenoɗe kono en jii golle ɗe ganduɗa ɗe guila nden ha hande kanko noon mono machallah min wiyatamo le pertinent tawi guittumi ɗum koye ɓen ɓe ganduɗa kañumen tigui goni yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum noon plateau o hande ko ni sifori ko min e Elage Abbas Sarr Moussa Niama tawtu en so tawi ala telɓe kono kadi Amadou Moussa eɗen gonde mum e ɓoggol toon to Dowla France en calminimo kanko Amadou Moussa e joom suudu makko Polel Anne en calmini Mouhamed Ndim wondude Elage Abbas Sarr ɓe ganduɗa ɓe kañumen garuɗen kono kadi en calmini dendagal yeeɓoɓe en guila nde yewtere nde fuɗɗi ha hande en jii wattuɓe hen hakkillaji mumen en jii kadi ɓe ganduɗa so tawi yewtere nde waɗani ni noddat gono e wadde message uji holko haɗi on arde ɗum foof kadi ina jeeya eko ɓeydoto softinde en e kala e saaha eɗen beltono hen kadi Djiby Dieng saabu nde ɗo yewtere en mbawa haalde yewtere nde e guila nde fuɗɗi e yewtere nde no yarata ni guila e banggue juɓɓudi ndi ha e foof taw en kalani Djiby Dieng nde tawno kanko ne omo daari hen darde fayida wonde fayida no fewi wondude e Ali Fall kamɓe jaggata e kaɓirɗe ɗe no hanniri ni ha yewtere nde hande o wawi hebde hitande eɗen ñaagui nde yewtere nde dañata duuɓi tawi kadi eɗen jaadi hen e bandiraɓe meɗen ko adi foof haade men fuɗɗade yewtere nde Mouhamed Ndima salminama mi salmitima Alima Dia no mbiramini Dia Diaɓal Sipol mi salmini mi juurimama mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini ɓe ganduɗa kadi vraiment no mbiruɗa ni ana cuuɓi no fewi nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko pamen pamminen en jii réaction uji ɗi en jii vraiment noddali ɗi en jii message uji ɗi e kala e saaha eɓe mbaɗa ko ganduɗa ko wadde motivé ɓe ganduɗa ko personnel o mais également ɓe ganduɗa ko équipe ɓe ganduɗa kañumen ko kañumen mbaɗata nde ɗo tufde nde ganduɗa ko pamen pamminen mi salmini doyen Elage Abbas Sarr mi salminimo no fewi kanko ko simmakko baɗɗo fayi momi hande noon ɗo kasi ummiɗo kasitari to ceerno walla président on koye fin d' année annene ko wona ɗum ko aussi ko salminde omo ganduɗa ko notre frère doyen men Amadou
Moussa Anne mo ganduɗa ko en duplex toon to leydi France omo jokkodiri men ni hannde en direct kanko ko salmindemo e juurademo e salminde diaspora o toujours no mbiyami sohnalima ko wona ɗum ko ñagade duwaw e mo ganduɗa ko ceerno men jinnaɗo men halifa men ceerno Amadou Hadi Mountaga Cheikh Oumar eɗen gandi hannde oɗo saaha ko mona e juuɗe ɓe ganduɗa hannde wona gandaɗe omo ganduɗa ko halif ɓesngu Cheikh Oumar toon to leydi Mali ko ñagade dendagal usratul Oumariya ñagade dendagal julɓe ene mbaɗata duwaw beele kadi Allah waɗa kanko mo ganduɗa ko jinnaɗo men ceerno Amadou Hadi Mountaga mo Cheikh Oumar nde Allah artirtamo e juuɗe men dendagal julɓe kadi mbaɗa hen duwaw. Très bien, c'est important Mohamed ndimi oɗon duwaw. Elage a salminama. Mi salmitima gorko mo tulde dimat mi jarni on mi yetti aussi dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen ten mbawi wonde e nder dundu Baba Adama o kala enen ñaago Allah subhanahu wa taala no kewɗen wiide ni e no puɗɗiren ni émission wonde enen ñaago Allah ndo hokkata en fartani kala ko wawi yewtede waw taw ene wawa famede ɗum kadi yo jokku saabu ndu wonno sa yewti sa famaka tan danaka kalta ko e nande tan ke haydara kono alhamdulillah ko yettude Allah en jii yettiyankoɓe men yeeɓiyankoɓe kamɓe kala e kala saaha no mbaɗɗen yewtede nde enen jii réaction ngaji mabɓe ɗum kamɓe kala enen jarnaɓe enen beltanoɓe mais également min beltanoma an enen beltano aussi Amadou Moussa Anne mo calminten au passage gandanɗa hoore ma tabarakallah machallah ɗum ɗo nde fuɗɗete nde omo tawa donc ha hande kadi o ittani junngo makko hen saabu sa foof omo wallita en e fannuji ɗi foof no Allah kadi hokkirimo ɗo en mbawa sowona yettudema e wiide kadi bandiraɓe kala jarama vraiment enen paye émission so Allah lamɗo jagui inchallah ko noon Elage hitande pamen pamminen ina wayno pamen pamminen hannde o so tawi won émission ngaji ɗi mbaɗɗa hen rata ene heewani hay ɗum ne tawata tan ko aɗa yeehi koyngal kono kala pamen pamminen ɗo noon ɗo hene min ni mboɗo wasa tawede an gara hen saahaji ni aɗa ɗowanno hakkude ma e Amadou Moussa hannde en dañi hitande nde ganduɗa eɗen ɗo ɗum yettere Allah no feewi yettere Allah ko yettude Allah no feewi ɗum waɗi ndu puɗɗiɗani ni mbiɗa e wonde yo Allah hokken taw enen ɓeydo ena duuɓi vraiment enen mbaɗ ɗum taw kadi enen gonde no téléspectateur yeɓoɓe en ɓe hettotoɓe en ɓe hokkoɓe en ɓe conseil aji vraiment taw enen gonde mabɓe Allah no wawi ko ɓuɗum yo waɗanen ɗum vraiment en tout cas émission ko émission mbaɗɗo far ko émission belɗo ko émission mo ganduɗa hoorema saahaji aɗa jogo envie vraiment jooɗade tas wonno ko paamen pamminen wiya ko beela paamano puɗɗo wawde fammi donc ɗum ɗon ko hunde mawde wonde ɗum waɗi vraiment te machallah to banggue politique Elage ne faami politique no feewi tengti ki won ki heewi ko ganduɗa hoore ma des faits marquantes baɗoɗe e nder leydi Sénégal saha sa foof ɓesnguli ɗi ene jiɗi andude ɗum ɗo holno yaari enen ƴetaɗen ɓurnade ha mbawen dañde en hunde gaddanen kono ɗum wonata tan ko échange noon ko noon Elage Abbas Sarr annene a weltanama no feewi machallah oɗon gandi kanko woni yewtere nde omo joue hen rôle mo ganduɗa ko baɗɗo fayida saabu hay somi arani ko kanko heewi ɗowde yewtere nde caggal nde Amadou Moussa wonno ɗo hande ummi ɗo nde foof par ce que o waddi e Amadou Moussa ni tawi ko kanko e hoore makko ɗo wanno yewtere nde ɗum noon kanko ne darde makko ine mantini e paamen pamminen ko adi foof haade men salmodirde e Amadou Moussa an jokkodiren e mum kalen taw toɓɓe ɗe toɓɓe meɗen hande en gaddi no gowɗen wadde ni tan e kala e saaha eɗen kewi addude toɓɓe ɗe ganduɗa kañumin ɓuuri mantinade e nder leydi ndi e nder yontere nde tawi ngol ɗo lawol kadi eɗen cuuɓi eɗen gandi hande o neɗɗo wawa haalde toɓɓe e yontere nde tawa haalani DPG woni déclaration de politique générale mo hoorejo jagorɗo o hono Ousmane Sonko sikela eɗen gandi ko aljuma ɓennuɗo o wonno toon to assemblée nationale ko wona ɗum ko budget finance 2025 eɗen gandi boñ mo ganduɗa o ko kañum laamu ngu jogori gollorade e ndeɗo hitande 2025 ɓenninama toon to suudu sarɗiji to ɗum ko ñande aset nde wonno kona ɗum ma en paw hen haute cour de justice aussi mo ganduɗa kañum ne darnama toon to suudu sarɗiji to ɗum foof ko ñande aset nde ɗum ɗon ko toɓɓe mantiniɗe koɗo kadi ine jeeya e toɓɓe ɗe ganduɗa ine jarda ataye no fewi e ndeɗo yontere woni ndin damorde ndi ganduɗa hollitama wonde laamu ngu yaltini ɗum ɗum ko gam ɓen ɓe ganduɗa kamen goni lorinoɓe e ɗiɗo seppoji ɓennuɗi e duuɓi ɓennuɗi ɗi e caɗele to banggue dawrugol to banggue lawol en jino leydi ndi wano ni heewi ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen kono kadi wonɓe ganduɗa mbasi hen terɗe mumen mbasi hen jawdi mumen hunde foof
fof yiyama e on fannu jeeyi sababu laamu ngu yaltini koppareje kewɗe ko ina tolno e 5 milliards ɗin 5 milliards noon peccugol mumen woni ko ganduɗa kañum woni ko yardate ataya ma en gaynir bandiraɓe e toɓɓere nde ganduɗa kadi ina mantini kadi ne jojji kadi watte hakkille no fewi e nder leydi ndi oɗo saaha woni holɗum woni caɗele ɗe ganduɗa ɗe ine ɗamina walla ine sikka ma heeɓe so tawi heɓɓitaka guila e law e nde ɗo hitande woni to banggue cellal ha e banggue éducation saabu noon en jii ɗe ɗo dille e mayirɗe hitande nde to banggue ɓen ɓe ganduɗa kamen goni syndicat ji ɗi ko nandi hen ine namdi ko heewi ine namdo ko heewi kono kadi ine gullito so renaki payi koye hofngo juuɗe ko nandi hen ɗum ɗo bandiraɓe so renti wonata toɓɓe meɗen yewtere men pamen pamminen nde ɗo yewtere heeride hande haade meɗen natande bundi yewtere nde en mbaɗat feere Djiby Dieng jokkodiren e Amadou Moussa Anne mo ganduɗa nane ɓoggol ngol tawi eɗen gandi kankone machallah no mbiruɗen ni tan omo jouir rôle mawɗo e pamen pamminen saabi mbiɗen yen ƴettumo Amadou Moussa toon to dowla France a salminama a juurama. Mi salmitimama sohna Halimata Dia mbasano wurtude mi salmini denɗo mbayrunomami ala joni komo murtuɗo joni kay yewni wonnofi sikki ala beltanimo seraɗo Bassar wondude Mouhamed Ndim le pertinent onon plaɗo fof mi salmini on kadi Moussa Nia gonɗo e lawol o so yettima inchallah salminama dendagal yeeɓoɓe en e oɗo saaha jettama calminama e mbadi kuuɓa noon Amadou Moussa Anne weltare wonani min e jokkodirde ma hande e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere heeride saabu mbiɗen ko spécial fin d' année pamen pamminen kadi hawri e pamen pamminen ina dañi hitande e nduɗo lewru saabu noon ko 2 décembre pamen pamminen fuɗɗino 2 décembre rawane ɗum ɗo noon nden yewtere ko min tawi mboɗo yaadi hen e an e Elhadj Abbas Sarr hitande ko nde ɗo yewtere ine yaha hayso tawi woni yeehi ha nder an Allah ittima ɗo nawima dowla France haɗani ha hande kadi aɗana watti hakkille no fewi e yewtere nde Amadou Moussa holko gaddata tan koye daɓɓa tan to banggue pamen pamminen e yewtere nde guila nden faade hande waɗan ɗum bilan wona ko weeɓi saabu ko hettiyankoɓe walla yeeɓoɓe kañumen mbawi waɗanden bilan kono eɗen gandi kam eɗen paama enen to banggue équipe o won ko ɗum hokki en no fewi to banggue gartam saabu gollowo to banggue communication woni jaydiyankagu fandare muɗum ko habrude e humpidde e famminde aussi hen saaha e jertinde donc eɗen cikki eɗen paami ko yewtere nde ummanno ko foof eɗen mbawi wiide andenayi jaɓɓal muɗum nde heeɓi kadi fartangi vraiment famminde yimɓeɓe e mbaadi ɗo ngo yewtere nde soit ko ano ɓurɗo ɗowde yewtere nde Abbas mino kadi woɓɓe rewnoɓe ɗon ɓe fof eɗen mbawide vraiment yewtere nde woodi konde tafi walla konde naani e hakkillaji yeeɓoɓe o woodi kadi konde famminde ɓe no feewi so ɗum saabi ni so tawi nde arani hen saha jiya yimɓeɓe ina keppa walla ne kawja ina jahen namdo wonde holko saabi beele ko jaam e ko nandi hen donc ɗum ɗo e dow ɗum retour o keɓe hen wondene ko yimɓeɓe nani yewtere nde kono kadi paami yewtere nde ko noon Amadou Moussa Anne ɗum noon alay saago hande toɓɓe ɗe naata hen hande a jeeyete yewtere nde toɓɓe men hande sikki ala a faami no mbirumi ni ko adi fof mi namdo ma e DPG mo Ousmane Sonko ɓennuɗo aljuma ɓennuɗo o hol yiyande ma e on DPG caggal nde o jooɗi fodde lebbi 9 o arani toon to suudu sarɗiji eyyi mataw mi naatade fond e direct tan mi wasa arde ko waji ɓe mbiyata ko eɗen mbawi wiide ko ɗum DPG mo ganduɗa beɓannoɗo no feewi hoore jagore ɗo saabu eɗen gandi e tarih leydi men Sénégal ena adora kalde hoore jagore ɗe yeehi ɗon to assemblée nationale tawata ke parti muɗum laamu muɗum manam yimɓe muɗum ɓe ɓuri toon heewde e on ɗon tuma kala ko joomum addi noon ene heewi ɓodde tan kono manam hono no joomum yiɗiri ni donc eɗen mbawi wiide ko ɗum DPG mo ganduɗa o ina weeɓanno hoore jagorɗo no feewi saabu eɗen gandi ko hannoma ko yaa toon gila no hono no aada yaari so joomum subama fode lebbi 3 ene heewno yaa toon hay so tawi wona ale saago kono no heewno yaa toon kono en jii yahano Allah waɗi koma assemblée nationale o e fusa e puis keso o natana e on tuma noon ɓe keeɓi gottol ni temedere 30 dibiti e on tuma noon
wona tan le sago ko hunde weɓande on ɗon hoore jagorɗo mbiyami to banggue lelgo on ɗon programme o lelni vision on ɗon Sénégal 2050 ummorade hoyde leydi ndi hono son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko noon to so manam so tawi koto banggue sifa no jirumi DPG o ni min to banggam mbiyammi ko jiiɗen ko hoore jagorɗe mo ganduɗa o jiirani Ousmane Sonko hoore jagorɗe mo nandani Ousmane Sonko hay saaha goto saabu Ousmane Sonko mo ganduɗen o to banggue sene waɗa direct aji muɗum live aji muɗum nden en jii wona biddol wona timde bindi e ko nandi hen heewi tan ko haalde e ko ari hakkille muɗum fof donc ga noon tawno ko ɗum discours dicté walla mbiyen ko ɗum yewtere nde ganduɗa nde ko yewtere windade saabi o manque hen wonde à l'aise min to banggam o manque wonde à l'aise hono no gandirɗen mo ni kono noon wonta gotum nde tawno ga ko Ousmane Sonko ga noon ko hoore jagorɗe ko programme laamu lelna ko programme uji kadi ko bindaɗi wona e hoore woni alay saago waɗa no wiyete noon différence seeɗa kono kam ko DPG mo ganduɗa o noon jangguirimi ɗum ni e mbaɗi kuuɓal so tawi ko haala ko fof ne jogori waɗede mbiyen Sénégal ne wawi Sénégal kadi jogo ɗama o jorto moƴƴo lelgo on ɗon programme kono noon kadi koye Sénégal gonɗen koye Afrique gon eɗen gandi hen saahaji ko haalte ko fof ɗum ɗon fof kadi aussi waddetake noon heewi tan ko haalede wonta reedu lelindu Amadou Moussa Anne mo accuma joni kono noon haade nden budget finance o tan jinmi garta hen nde tawno mboɗa andi on banggue aɗa rippanno hen no feewi kono kadi aɗa joguino hen humpira no feewi oɗo budget loi finance 2025 en jii o ɗuminama o suɓama toon to suudu sarɗiji to tawi ko sans débat Amadou Moussa hunen ganduɗa meeɗaka yiyede ɗum ɗon yiyama e nde ɗo hitande ɗum ɗon anne holno jiiruɗa ɗum ɗo tolno leydi ndi e oɗo saaha yarata ɗo jiirum ɗum tan ko hunde ganduɗa nde ina hawni seeɗa hay sono tawi hen banggue ne famni nde tawno koko faati en gandi pusgo assemblée nationale o e woote o nde waɗa nde e lelnude commission ngaji ɗi fof e mbaɗi kuuɓal te hitande nana maaya déjà sa ƴeewi donc hen banggue nde waɗi keeñe ɗen keeñe noon e kulhuliɗi laamu kesngu jogui saabima ha waɗama vote sans débat ɗum ɗon noon ene jogui battane woni conséquence muɗum janggo e jaam e dow loi o saabu ko adi fof o saaha mo kalta enen jii critique banggue yo bang saabu adarno so tawi loi de finance addama toon ko wayate ko vote e yeeso hoore jagorɗe walla e yeeso mo ganduɗa kam tigi woni jagorɗo tambiɗo gueɗe manam ɗin ɗon fannuji kono noon ɗum noon foof waɗani saabi waɗani noon addi hande o fayre mawde addi kadi aussi sikkitare e gueɗe ɗen ɗon e niɓɓidde won e golle en manam to banggue assemblée nationale fewde toon to présidence de la république kono noon no mbimini départ ene wawi famnade saabu partugol gueɗe ɗe e manam eko wonɗo ko fof kono kam ene jogui battane muɗum mawde to banggue lelgo golle laamu ngu hitande fande nde eɗen cikki tan ko manam ko waɗi ɗo ko wonta wattu ene gasa hitande fande tawi ɗum heblanama law kadi no hitande nde ɗo wayni nde wayta noon kono noon kam kulhuli kewɗi nan ɗo min to banggam vraiment min to banggam ko kawrum to banggue loi finance uji toon to assemblée nationale ko tawetenomi toon e ko ndewidimi hen no oɗo waɗani ina seerti no fewi ene ko ɓennuɗi mbayatnoni ina gasa noon taw rupture kalteɗo ma ɗum ɗo kadi jeeya koye rupture kono kam ko min to banggam cikkannomi kene fonno ko rupture woni fof ne foti wadde ɓaade assemblée nationale jogi ko kuule muɗum nder nderi règlement d' intérieur ene foti vraiment re wasa yaɓɓede kala e saaha ko noon Allah jarama Amadou Moussa Anne très pertinent kadi toujours égal à lui-même machallah weltanama kono kadi mboɗo andi auditeur uji ɗi beltanimama no fewi haala kadi jumɗu kam machallah hayso woni ka ganano basa farnade noon no mbiɗa kam ni konngol ma baynigo tan Amadou Moussa Anne haɗa amen acciddema e ko wiide on tan on jarama onon foof onon e yeeɓoɓe ko toñƴa ko mi yaafimama hitande 2024 nana wayno hitande 2024 nana wayno eɗen ñaago Allah tan musibaji caɗele e gueɗe fitinaji fof jolnoɗe hitande nde yo Allah wat
ɗum ɗon yaade mayde ndiɗon hitande pi heddo ɗum won so feñcuɗi aussi 2025 sabu eɗen nganndi jaltuɗen ɓurandi moon ngara heen koye hitande wulde jaw to baŋnge politique to baŋnge manifestation ŋaji to baŋnge fe markaji ha mbayno leydi ɓuri ɓuranno yiɗɗo artude heen kono noon mi acciɗi plateau o ɗum noon ɗen ñaago Allah hitande nde yeno hitande mofton plateau spécial ɗum ɗo fin d'année recteur oji ɗi inchallah ok a jarama seydi Anne Amadou Moussa Anne toon to Dowla France en beltanima bo machallah eɗen gandi ko gollodiɗo meɗen wonno ko ɗo wonno e galle he kono kadi ko golle payodinɗe o waɗatno ɗum noon en beltanimama no fewi kanko e galle makko foof en calmini madame makko Mayram Polel Anne kono kadi e Diye Dia en kamɓe foof woni esi ko ɗum noon Mohamed en mbaɗat tan ko ɓuuri yawde tengti e ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi ɗe ganduɗa Amadou Moussa memi hen ko morlal jiire tan batten ɗum inchallah garon hen eko ɓuuri yawde DPG o an holno jiiruɗa ɗum DPG mo Ousmane Sonko caggal nde o jooɗi ko fotini eɗen gandi o fotino arde guila nde assemblée o soir o fusede hande o jooɗima ha nde o dañi nde ko ganduɗa ko kañum woni majorité o ko ndeno fuɗɗi arde holno jiiruɗa darde makko ñande hen e haala makko ka e foof hewɓe ni ne mbiya wonde ko projet o moɓe kollirno ko on tan o artiri ɗo programme oɗon tan o artiri Mohamed. Bon Amadou Moussa Anne o jarama o arti hen bon avant tout e no mbiruɗa ni sur la forme déclaration de politique générale Ousmane Sonko ko adi foof j'ai senti un homme affaibli mi yi ɗum neɗɗo mo ganduɗa vraiment peut être en jiye mum jeune to banggue darogol mum finalement ni wattidi jaggude koye pupitre te pourtant eɗen gandi ko yete ko langage corporel no woodi e ɗum aussi no hokka ni confiance e ko way noon on andi mbiɗa ko weyde juuɗe wesde ko way noon regard ma on jogui même probléme huccodirde won certains députés wawde ƴewde ɗumen donc ɗum ɗon fof en jii bon ɗum ko peut être qui a buté aussi sur les mots no fewi so Allah kono ɗum fof e wade noon kono Amadou Moussa Anne yini nde tawɗo ko ɗum kesum e omo ganduɗa ko Ousmane Sonko hayso tawi o tiyannima hen noon no fewi vraiment wadde parcourisé walla wadde feere ha vraiment wawa wadde maîtriser ko haalata ko mo ganduɗa junnima hen noon no fewi waktuji ɗiɗi pawɗi sappo hojomaji sappo e tati 2 heures de temps 13 minutes bon o haali ko heewi e secteur aji ɗi dendagal ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum cengɗe ɗe ganduɗa ko ɗum ɓamtare leydi Sénégal o haali hen kono min mbimi ko haali c'est à dire programme o ko mamin mbat mais les mécanismes wonande hol ko watte ko c'est vrai ene moƴƴi eɗen mbawi wiide ni mi anda so tawi on liiri référentiel 2050 o ɓe mbayide ko toon ɓe joogi ɗum ɓe gaddani yimɓeɓe par rapport e déclaration de politique générale o maintenant hol mécanisme holno ɓe mbaɗata hol peeje ɗe ɓe mbaɗata wawde addoyde kalis tawno ko watte ko ɗum kalis hol ngaalu ngu holno ɓe gaddiroyta ɗum o moment où eɗen gandi eɗen bon hayso tawi ɗum ɗon ne beele no ɓe mbiyata ni wona kanko saabi ɗum hande ɗeɗo batte e tiiɗallaji ɗi jeyeten e leydi ndi beele wona ɗum woni holɗum haala kawa haalno par rapport e falsification des chiffres ko way noon to banggue leydi Sénégal ha ɗum waɗi en jii ko wayno FMI lebbi tati nde ɓe gari yi ko ɗo tabarikalla foof ne rewi lawol mais nde ɓe batti rapport mabɓe goɗɗo ɓe mbi ko gonɗon koye alerte rouge finalement jabtoyi Macky Sall nde woppata nde tawi ko foof ne woni en vert donc ha FMI en jii finalement yiɓe mbawata heɓoyde on eurobond mo ganduɗa ko ɗo e juin 2025 en jii modis en e goɗɗi ɗi ganduɗa hande hani won certaine investisseur en hayso tawi kanko holliti wonande investisseur en hay goto yaltan leydi ndi mais mbiɗen haala ka foof bon eɗen mbawi wonko moƴƴi hen ko ɓuuri ko hewde ko ni ene moƴƴi taw noon ko ɗum yiyande nde ganduɗa ɗum ɗo e ko ɗum ndefu ganduɗa hande so tawi rottanama ɗum ɓesguji Sénégal ma ɗum won ɓamtare mais hol peeje ɗe ɓe mbaɗata hol mécanisation ji ɗi ɓe jogui beele ɗum wawa latade hollaɓe ɗi ɓe jogori rewde ha ɓe ɗum vraiment haalaka bon mi anda so tawi mi haɗat tawno ko woni hen koni heewi ko noon ko woni hen kone heewi Mohamed nde tawno temps meɗen yeehi no feewi kadi ko yewtere nde namdi ɗum ɗum wannomi wiide ni to banggue
jibi en yoɓe ɓeydan en temps o hélas jehen rapidement e banggue budget finance o vote budget finance o en jino yaani ni ɓe mbaɗi ko vote sans débat ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa wona noon normalement fonno yaarude wonno fonno lelorade taw wona hono no ɓe mbaɗiri ni yiyandema holko jeeyi sababu koko keñe ɗe hankkadi ɓe natti dañde temps kewɗo walla ko no Amadou Moussa wiiri joni ni ɗum ɗon ne koye rupture o jeeya eyyi aɗa andi Halima d' abord mi salminima lawol gongol mi salmini kadi Amadou Moussa jaltuɗo en beltinima notre frère mo ganduɗa woni Mouhamadou Ndim e fannu mo yalti o aɗa andi d' abord haade men arde e on ɗon loi de finance on ɗon d' abord addi ɗum addi caɗele ɗen ɗon foof ko déclaration politique général o mo ganduɗa hoorema fotino wawde arde guilandoɓe gaari gila 14e législature 14e législature o donc Allah hoddiri ɗum hori wonde wonani Sénégal naɓe fof jakre e ɓe jaltiri Sénégal naɓe noon e oɗo fannu ɗo gonɗen ɗo han joni ɓe jaltiri Sénégal naɓe e oɗo fannu manam kanko o ara déclaration politique général mo ganduɗa mo fonno wawde wadde ɗum e nder presque fof assemblée fof ko wonno ko toon fof e nder 3 heures de temps walla 2 heures de temps pawɗi o jaggui toon presque assemblée o ha presque 4 heures de temps pawɗi quoi mo ganduɗa hoorema vraiment sa ƴeewi nder au fond a tawat tigui rigui oɗo ene wawi taw jomum ne andi kaalata ko mais en manki ɗum wadde maîtriser kadi ene wawi taw ndo windine ɗum aɗa andi hunde saɗa surtout kaɗa aɗa hucce Sénégal naɓe aɗa haalde men ina moƴƴi kala ɗo tolniɗa darɗa mbawa huccude yimɓe no hannirta ni oɗo loi de budget mo ganduɗa hoorema o wattama toon sans débat en tout cas min e ko pamimi en wawi taw wonko suuɗi nder ko ganduɗa hoorema yimɓe e jiga yimɓe ganduɗa sinno ɓe jinno vraiment leydi ndi anda tigui ɗo toon a faami ɓe pawna ɗum sur la table a faami waɗe débattre ha ande par ce que kala budget ne moƴƴi sa wi ɗum ɗo yo wote oɗo ministère ene moƴƴi yimɓe ganda holko wota ɗon a faami e on saaha ma yimɓe mbawi wadde poser des questions ɗum ɗo so addama ɗo holno foti yarude jangge jaam so tawi yaran noon yimɓe mbawa ɗumin mais joni janggo min c'est la seule question que je me pose quoi woni janggo so tawi comme par exemple won certains ministères mbasi wadde ko pour ko wadde holto mbawata tubnade ha mbiya ɗumen onon on gotnanoma oɗo budget yon mbaɗan yimɓe ko foti ko wawde wonde donc a wawata dañde résultat poɗɗa wawde ɗumin ɗum waɗi vote budget o omo soomi ko heewi ko suuɗi nder ko ganduɗa vraiment yaltani eyyi sinde yaltinano bawal tan ma welanno yimɓe ganda vraiment holɗo poti wawde waɗde kono par ce que surtout par ce que budget kañum jogui leydi so tawi comme par exemple an a anda budget mo gotoɗa o an a wooti tan waɗama moblal tan a wooti yo ya yoɓe golloy bon Allah andi keɓe jogori gollude en wawi taw ko fiyoɓe yimɓe bon mi waɗa ɗon ɗum c'est vrai haali batte mum ko nde o waɗano premier ministre 90 jours um fonno arde o waɗa bon c'est vrai o waɗi soulevé par rapport e règlement intérieur o waɗama adopté ɗi finalement o arani mais eɗen gandi so tawi diwtinde nde hirande alay saago président waɗa décret ɗum kadi ko ɗum goɗɗum wonta mais sa ƴeewi comme no ono yiri ɗum Abbas Fall woni ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions même sa ƴeewi article 86 alinéa 6 taw koye conseil constitutionnel ana hokkiɓe ngam ɓe mbawa wadde ɗum heddi noon kono mbinani ana yonno quand même hokkiɓe ɓe mbasa wadde présenté ɗum walla to banggue wonande LFI o loi de finance initiale 2025 o bon mi haalani to banggue wonande haala ka Ousmane Sonko haalno ka ma ana yonno quand même o ara no yiruno ni assiette o waɗa présenté wona ɗum ɗo mo ganduɗa yimɓe ma mbawa dañde hen information puisque eɗen gandi wonko heewi koko waɗano consommé maître Aissata Tall ni arti hen en ji même les bon min garto hen won koppareji peut être puɗɗinoma waɗede damordi indemnisé won certaine donc ɗum ene hanno waɗe débat e wonko yawruno ɗum ɗon ne waɗe débat kono to banggue kadi sarɗi ha joni ene hokkiɓe wadde ine hokkiɓe mais en tout cas ko quelque chose mo ganduɗa c'est inédit eyyi ko rokkude nde ɗum yimɓe calaki en rokkiɓe kono ene waɗi ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo ine ɓuuri yodde effectivement no wowini waɗede eko yimɓe gowi yiide ko e kala e saaha yimɓe gandu par ce que so wayni tan
on se dit automatiquement qu'il y a des non-dits wonko suudi mi jaɓi wonko suudi en tout cas kala ko wawi hen wonde ko woni yesso daɗani guite ko wawi hen wonde fof so Allah jaaɓi hitande nde ma yimɓe gandoy ko woni e dow ko woni e nder hen ko suuɗi e nder hen ɗo hol peeje ɗeɓe goni e dow mum walla holko ɓe daɗɗi less ɗum ɗon foof ina gasa sen moftani ɓooy tan ma en garoy hen so Allah jaaɓi ma won ko laaɓoy en hen toɓɓere men 3e point o ko haute cour de justice Mohamed darnama toon to suudu sarɗijo to ha andama ɗen terɗe ɗe ganduɗa ko kañum en poti ñawde oɗon fannu en jii won koye kewɗe ɗe ganduɗa ina jeeya hen hani gondi ñande asen nde oɗo haute cour de justice Mohamed yiyande ma e muɗum eyyi aɗa andi bon wona ko hesdi e Sénégal par ce que haute cour de justice eɗen gandi ɗum ɗo nanay guilay laamu Léopold Sédar Senghor heddi kala président gardo ma ƴewno ɗum waɗir ha waɗa gelé so hi noon ha yiiɗi artirde kadi ɓe mbaɗa feere ɓe jaaha assemblée beele ɓe mbaɗa ɗum adopté je crois que wona no ɓe mbiyata ni bon eddi bon yimɓe kadi mbawa famminede holko woni haute cour de justice ko nokku ana wawa ñawde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen joguinol taltal leydi ko wayno le président de la république e ministre uji mum ɓe premier ministre e ministére uji mum bon ɓen mbawa surtout en jii nguɗo laamu nde ɓe gaari haalullaji kewɗi ɗi ganduɗa donc en jii hewɓe ni hande nana e cuuɗi dumbirɗi ɓe ganduɗa hande ko gollottonoɓe e président de la république Macky Sall hewɓe ne ganduɗa ha joni en tuume won gueɗe ɗe ganduɗa ana hani jomumen laɓɓine so tawi ko mbiya ko ene tawe hen walla tawaka hen mais ciftoren en 1963 Senghor nde ɓe nangui Mamadou Dia wonde ko yinno wadde coup d'état Mamadou Dia nen ɓe darni haute cour de justice nden wonde o nangga o soha kanko e Aliou Tall ko wayno Valdiodio Dia en e ko way noon Idrissa Seck en 2004 sur les chantiers de Thiès ha iya wonande dirsini ko préje ko way noon fina hawruno e 12e législature o kamɓene nden ɓe mbaɗi adopté hayso tawi nden waɗino ni des problémes yoga e won député ɗi ganduɗa ko kañumen ne calinoma mais no wawi wade foof idi kam kañum ne ɗumɗama hen finalement waɗi ko yiyete ko amnesty ari après on saaha kañum ne yafa no wayde foof wona hunde nde ganduɗa ko hesere surtout mbiyami ko ɓe mbaɗi koɓe mbino par rapport e ko ɓe jardatno ata e campagne mabɓe politique yiiɗi so tawi ɓe ƴetti wonande ɓe dañi majorité à l' assemblée nationale maɓe gartir ko yiyete ko haute cour de justice beele ɓe mbawa wadde rewide ɓen ɓe ganduɗa ɓe cikki wonande ene vraiment koɓe mbiyata ko pot de vin ene jogui haalisaji renno on enen ko mbiyatan tan ko hoto ɗum won saso sorciére yo wat transparent ko noon yo rew lawol kañum e loi amnesty moɓe kalata o fof kañum ne machallah ne haala no fewi ɗum ɗon fof ay ɗon aɗa andi wonko Aissata Tall Sall haalata peut être jiiya eɓe ceefira ɗum hen sahaji kono noon ana moƴƴi ɓe mbatta hen hakkille wasa wonde kuto ko mbiyata ko double tranchant nde tawno so tawi ɗum wonti premier ministre men hannde holɗo foti wonde so tawi waɗama adopté bisimilla eɗen puɗɗo holɗo ɗum watte kanko premier ministre holɗo o wonno et président aussi non président de la république kañum ene jogui ko ganduɗa il est protégé eyi kono wonto wonno kañum ne sen joopima wonnoɓe e ɗum ɗoɓe e kasoji ɗi e ko nandi hen kañumne ma wiye kañumne ko toon ummi e kono dendagal dosde ɗum ɗo ko kañum waɗi ɗum coiffé on kam vraiment kono kay premier ministre fay less holko wonata darde mabɓe est ce que aɗa wawi yiide kala ɗo ɓiɗɗo Sénégal najo peut être waɗino won certaine ha waɗa dumba gartiroya ɗum kala mo ganduɗa ode mboɗo teskino nde événement ji ɗi mbaɗi o waɗino saccage e magasin am walla o wujjino hayso ko mbewam holno mbatten feere ha jabboyonmo gaddoyonmo e ko way noon donc gueɗe ganduɗa eɗen gandi ɗum so tawi ɗum rewama e neldannoɓe kalisaji o en tout cas hunde ne jogori jiiɓade wonno maître Aissata Tall Sall wi yoɓe ndeno yoɓe mbawa wadde assimilé conséquent est ce que aɗa andi oɗo dossier omo wawi yaade 1 an wonɗo yahani sa renaki hay cour CPI manade hen par ce que mbawen famde hande gonɗon koye aduna mo ganduɗa ama waɗi avancé no fewi nden ma Orange Money yuƴƴi kew wona wadde publicité kala ɗum ɗo mo ganduɗa ko ɗum gueɗe de transaction
ma waɗe consulté ƴeewe nde won saha haalina noddannoɓe neldannoɓe ɓe fof nan hen ko ɗum soomi ko ne heewi voilà donc bisimilla jehen jehen ko woni yesso daɗani guite no mbirumi joni ni hélas haute cour de justice o wiyama wonde won wiyoɓe ala moɓe joopi hen so wona o gardinoɗo leydi ndi e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni jagorɗe muɗum te en jii kanko hoorejo jagorɗo o haali e nder haala makko o wini hay ɓen ɓe ganduɗa kamen goni cour des comptes maɓɓe mbat ko ganduɗa ko kañum woni rapport uji ɗi ma mbaɗe publié ko ɓooyani hay hunde ɗon foof won taɓal ngal ɗo kañum cour des comptes ɗi kam so Allah vraiment yimɓe ɓerɗe yimɓe puɗɗima ñawde hen puɗɗima ñawde hen dans la mesure où ɗum fonno ɗum wadde publié ha hande horam yem mbaɗ publié fuɗɗima ñawde par ce que kanko wonko yaltinno wonko wanno avancé premier ministre wonko wanno avancé ha ɗo ɗum gonɗen vraiment waɗi caɗele ɗum ni woni ko min souvent mbiɗa waɗa déploré absence Amadou Ba e on ɗon oɗo DPG mo ganduɗo vraiment sindok sagam taw omo tawatarama e ko wona ko ɗum kadi sen gari e haute cour de la justice oɗo mo gandanɗa hoorema vraiment waɗama installé en jii presque ɓe 16 taw ko ɗon e assemblée hen 8 ko titulaire 8 e diɓe ko suppléant ji a fami mais ko hawni hen woni comme par exemple souvent haute cour ndo kala nde ɓe ñaawi ɓe kewani ñawde goto hen a Idriss Seck aussi nde Doumbéré o dumbidanno ke Salif Ba ministre de l'habitat a fami oɗo aussi non mais ko Mamadou Dia c'est une équipe quoi mais ko kala peut-être équipe o c'est-à-dire gonɗo yummare o emo gondunoɗa sur manam fiuji ɗe onon fof jarate ɗum woni presque Mamadou Dia aussi nde ɗumna nde waɗa ko non mais ko ɓuuri ko laaɓde ay haute cour de la justice ene moƴƴi bonani kono kala hen kaɗa waɗa min pour min yahata waɗani ko mbatta ko parce que les conséquences peuvent encore janggo jibnandema goɗɗum ɗum woni ni ko kalton ko ɗo e loi sa renaki tan aɗa wawi kalta loi amnistie oɗo ay loi amnistie oɗo mi wawa wiide omo wawi wiide o hotoɓe gartirum mais c'est sûr et certain président Macky Sall ko wino hoɗo ene wawi ɗum arta o wiyatno woto yo ndentiɗe hade gulali gumma ummade hoɗo sikkano gulali en mbawi ummade hoɗo sikkano an aɗa wawi sikkude min mi ala hen mbeɗa laaƴi Allah danndene ɗum hélas par ce que en wawi tan wonɗo ɗum Allah danndene ɗum saabu en tout cas ɗiɗo probléme aji kam hunde ne jiiɓi kadi so renaki dal huptidinani en mbawide no huptidini kono kam ina yaaji jehene toɓɓere men wonde Mohamed miiɗa junnoɗen de hojomaji meɗen nana doga dartaki ha hande koye dawrugol ngol e ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa kañum woni kalte eɗen kaala joni haala on amnesty alhaali indemnisation o woni ndin ɗamode ndi ganduɗa kamɓe laamu ngu ɓe ƴetti pellital yaltinde fodde 5 milliards ɗum ko gam ɓen ɓe ganduɗa kamen goni lorinoɓe e seppoji ɗi e ko nandi hen ngol on kalis noon fuɗɗima addude haalaluji saabu wiyede wonde jagorɗo mo ganduɗa o ko kañum totta yo wat feere wooda no fecciri ɗum wonko fuɗɗa hen yiyede te ete hunde fuɗɗima hewde gulali nde tawno wonani no foti wonirde ni eyyi non aɗa andi min on kalis mo ɓe mbiyata ɓe itti ɓe totti ɗum won certain on hande ɓen ɓe ganduɗa ko détenuji gonno détenuji politique ala on min peut-être min mbiran mataw peut-être ko wadde recaser les alliés politiques walla ko way noon tottude ɗumen ɗum welnorade ɗumen par ce que haala ka ko ɗe balɗe ka yiita yimɓe ne gandi holɗo ko ummi peut-être wonɓe jaadani no ɗum waɗirani walla no peccirani ha haala ka ummi kono eɗen gandi koko suuɗano par ce que fuɗɗima guila e mois de juin guila nene ala e men tinɗo finalement nde haala ka yalti won ministre fuɗɗi haalde hen tawi c'est trop tard hankkadi haala ka ka mawni foy ɗum ni ko détenu ɗi ganduɗa mbaɗino hay collectif mumen hay e nder ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen joguino no ɓe mbiyata ni jirugol golle tinano no gueɗe ɗe jaari ni donc won lobby tan kala gonɗo banggue ene waɗa no welira foy wade noon bon ɗum kadi hol wonɓe toon koye hol parti ɓe goni ɗum peut être so tawi enquête aji udditama men gandu foy wade noon tan mbiyami mbiɗa ko 5 milliards o de bon 5 milliards pour wadde ɓe indemniser ene moƴƴi ha may wawde tottude ndamorti e ko mbiyata ko wadde dédommagé ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jayrono e fitinaji 2021 ha 2024 mais ko holɓen min mi wawa wadde concevoir peut être waɗɓe saccage bonni des stations service peut être gañi yimɓe mbaɗi ɗum ɗon mbiye mbaɗa hen ala kono kadi woni ko affaire o ko liggey mawɗo namdi ne namdi ko heewi par ce que loriɓe hen holno gandirta
holno yimɓe ɓe jiitirte ɗum ɗon fof ko ma waɗe goomuji peeje daɗɗe waɗe goomuji yimɓe ƴeewa yittoji ko golle mawɗe ne namdi golle mawɗe voilà dankeɗe ko way noon kañumen ma mbaw liggade hen kono ko yiidi tan kam ɓe jaltino heddi noon mi wawa wadde comprendre quand même ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗanno chacage kañumen bonnuno osange ɗi bonnuno ɓen kay mataw ngala hen normalement donc ɗum ɗon ko hundene ganduɗa non normalement kay ko loriɓe hen ɓe wiya non ko loriɓe hen ɓe wiya sindu ko loriɓe kay ɓe kala haala anani ɓe kala haala Auchan lori men anani Auchan kay no lori les total les stations anani ɓe kala men ɓen kay lori men ɓen hen ɓen kay ɓuuri hen lorade pourquoi ɓen kalak ça veut dire que wadde ko wona ɗum ɗo kamɓe ɓe mbiki e wonde ɓe mbaɗata ko indemnisé ɓen ɓe gandanɗa hoorema a faami kamɓe mbinoɗo men jalti bonni piyama hen bon gañima hen c'est-à-dire ko yahannoɓe ine ceppoyane bonnaɓe ɓe limtiɓe anani on ɗon policier anani mbiya mbaɗa indemnisé on ɗon policier mo ganduɗa hoorema hooremum helano men annanen on mo ganduɗa hoorema brique ɓe ƴetti brique ɓe payedo mum annanen effectivement ɓen ɓuuri tampude ɓen normalement ɓen noon ko ɓen jeeyi fodde nde non mais annanen ɓe kala en tout cas mataw no mbirumi ni tan annanen 120 millions jawtuɗo men natɗo hen ta on jaake 5 milliards de 120 millions annanen ɗum won 120 millions jaltu won 120 millions goto jaltuɗo mo ganduɗa hoorema mais on ɗon 120 millions kamɓe koye maɓɓe dugde koye maɓɓe par ce que répartition rewan lawol fitti noon wadde fitti tan ko oɗo 5 milliards sikku ɗon rewata en tout cas hunde au moment où eɓen gacci ɓe gandanɗa hoorema yimɓe loriɓe tampuɓe ɓe ganduɗa hoorema wonnoɓe ɗum waɗi nde Hady Ndiaye yaltude ne haala walla ala nde Hady Ndiaye kañum ko affaire goɗɗo ɗum ko toɓɓere wonde nde Hady Ndiaye ko musidɓe gartan goɗɗo ma garta ma en gartoy hen gartede e nde Hady wadde elage mboɗo andi wonko moftani ɗum ko heewi Mohamed Payene toɓɓere meɗen wattidinde caɗele to banggue cellal ngal e banggue jangde nde so renaki ne jogori hadde rok e nde ɗo hitande fande sababu nde no hitande nde mayri ni e ɓeɗo no darori ni woni heɓɓe oɗo fannu syndicat ji ɗi yen jii guila e joni nana daari nana kaala nana goyto nana gullito te kadi ina ganni ko ene hofugol juuɗe ko nandi hen bon je crois que le premier ministre Ousmane Sonko mawɗo jagoro on ko haalno hen e DPG makko e d' après nde o waɗi ko yiyete ko ɗum ɗo grand oral makko haw paari après nde ɓe garti ɓe nde o yiɓe juuloya ɗonne kadi ko ɗum haalade vraiment ko hunde nde ganduɗa vraiment peut être ko émission ji garoji eɗen gonɗen koye pays de la république Sénégal ɓe dartini mbaɗi audience o wonde koɓe juuloyoɓe mais Sénégal wona musulman ji tan gonɗo bref ɗum ko haalno gotka ɗum yinoyi tan ko ɗum fof koye gueɗe ɗe ganduɗa beele important ƴewtade noon no yimɓe mbaɗirta mbawen kadi hokkude no yetno kadi respect wawde hokkude hurum ɓen ɓe ganduɗa koɓe gonduɗen tawa en jiiɗa e mum diine ɗum ko haalgol bon eɗen gandi wonko haali e DPG makko to banggue wonande jangde nde secteur ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e syndical o e ko way noon je crois que en jii budget o ni ɓeydima o waɗi min expliqué hol le pourquoi oɗo crise par rapport e surfacturation ji ɗiɓe jiyata won certaine chantier ji ɗi ganduɗa mbaɗi ɗumene jeeya ko battini wonande leydi Sénégal haali ni o fuɗɗi waɗorde avancé secteur BTP mo yimɓe goyata ɗiɗo dumunaji en mbaɗi ɗo hen mahro ma won jewte on ɗiɗi en kaala e ɗum ɗo BTP o ko fuɗɗi ko battinde e ko way noon en jii kam budget mabɓe ɓeydima heddi holko foti waɗede alay saago ko ɗon kadi min donkumi famde vraiment laamu ngu ko ɗon fof wonno nafoore conseil économique social et environnemental par ce que patronat o ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e secteur to banggue wonande jangde nde ko wayno omo ganduɗa ko Siley Gorbal Sy ɓen ɓe ganduɗa hannde ko dilloɓe dendagal jangde mais ko ɗon ɓe jewtata ko ɗon ɓe mbawata wadde rapport aji mabɓe on saaha nelde premier ministre le président de la république mais son mbi yon mbaɗ ɗum au moment eɓe kaali wadde ɗum supprimer en jii le président waɗi jaɓɓinoma patronat o to galle lawol goto en donc hol sens mum en jiini déjà ɓe mbaɗi ɗum supprimer e mbeɗa mbaɗa annoncé cellule aji ɗi ganduɗa après mbaɗ ɗum raccordé ara tawi toppito ko diaspora ga gueɗe ɗe ganduɗa aɗa andi ɗum ɗo ko ittude ɗum ɗo wattude ɗo goɗɗum non mais to banggue wonande no mbiruɗa ni to banggue jangde nde ko way noon
sinno ko sagode kamɓe ɓe ngannduɗaa ko syndicaliste uji ɗi ɓe ƴeew ɓe mbaawa funtodirde e laamu ngu kañum ne fuɗɗo vraiment waawde waɗde ɓe satisfaire won certaine geɗe maɓɓe hay so tawi o sahaa kam halis ala le pays en ruine wooda ko waɗi heen mais yo mbaɗ privilégié quand même jewte ɗe mbele maɓe dañ consensus on sahaa noon paden rapport aji ɗi ko gartirta woni rapport cour des comptes e ɗum ɗo ha ko noon Mohamed Elage holko beddotoɗa heen ko beddoɗen heen ko woni aɗa anndi hannde leydi jogii ɗum ko geɗe ɗiɗi haa tati cellal e jangde so yimɓe cellani leydi koko woni so jangde ala leydi koko woni donc di ko moƴƴi ko vraiment kalen ka jomumen mbaɗa yeɓe ndew ɗum ha moƴƴa par ce que hay sa ƴeewi hannde ay ɗiɗo secteur aji ɗiɗi fof hannde iɗi mbaɗi menacé leydi ndi no feewi sa ƴeewi secteur jangde ayi étudiant ɗi gulal men a ƴeewa hay enseignant ji ɗi kote mabɓe fof nen wullir banggue caɗele duuɗe jaaɓi carte syndicaliste en ɓe nen gullir banggue sa ƴeewi santé secteur santé aussi la même chose te hunde sene bono en général ɗi heewi fuɗɗiraɗ ɗon so noon teskito leydi ndi kala laamu ngarngu saɗa dañ caɗele tan ko ɗon heewi fuɗɗirade donc dikku yambat attention no feewi ɓe mbawa vraiment ƴeewde ɓen ɗon holko woni rafi men ɓe kalda aɗen refe holko woni aɗa holko woni refew ko joddoɗa e jomumen jewdida e men les acteurs principal joddoɗa e men jewdida e men keɗoɗa ɗumen mais sa wi min mbeɗa waɗa sa wi an aɗa waɗa te taw an ko mbatta ko alna ɗum boom hay notion goto par ce que hay goto mabɓe Allah notion e jangde c'est vrai le ministre de l'éducation nan ɗon en kono kañum koko noma tan ya ngar donc saɗa yiɗi dañde safare muɗum a noddat acteur uji ɗi jewta ɗum la même chose que la santé so mbaɗi noon tan soɓe mbaɗi noon tan ene wawi jaam dañe kono so tawi ɓe jeebima ɗum so waɗi déclenché te nen waɗ déclenché so déclenché so renaki ronkat jaggade en tout cas haala muɗum ne heewi e ɗeɗo balɗe nde tawno em donkar wadde satisfaire ay probléme o em donkar wadde satisfaire ko jomumen ko cohli ko donc so tawi arunki waɗ ɗum satisfaire sene han kadi wontat ko bonande mawde te so renaki on saha han kadi safru ɗum weeɓa yo Allah suranen yettoyade ha toon ɗum noon Allah jarama on jarama Elage machallah a weltanama Mohamed ni weltanama Moussa Nia finalement arani ni woni tawde en gayni o arani kam ara ko noon tan en padimo ha en tampi vraiment omo jeynoɗo omo fonno jeyede e yewtere nde hande mi sohluno Moussa ayide ay wadde sono ɓe mbadda pom ko noon wadde maaro go dogɗo no hakkude Sonko e mbi sikko dogɗo e Amadou Ba ɗon mbiɗi darna kam ɗon tan kamɓe de non Amadou Ba Sousa Sonko Amadou Ba on kam ko bonus mbaɗan tan Amadou Ba Sousa Sonko a jaɓima eyyi ɗum noon wadde ko noon tan ɗum noon on beltanama machallah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe ne beltanama pamen paminan noon gowɗon oɗen hebde ɗum ko aset kono noon ko no yontere nde no yaari ni mi siftina ɗum ɗon bandiraɓe yontere nde ne yaari ni eɗen gandi actualité ji ɗi ɓuuri jirude e nder ko ganduɗa ko kañum woni e mayirɗe yontere nde ɗum waɗi noon mbiɗen labudda gaccen tan ha ɗi gasa haɗi laaɓa e nder yontere nde mbawen arde kadi ina hawri kadi eɗen mbaɗa spécial fin d'année o kadi ne hawri kadi e pamen paminen ne dañi hitande nden hitande noon kadi Elage en jejjitta hen Salamata Amadou Dia wondude Adama Diop sikki ala ɓe natti wonde ɗo kono kamɓene ɓe mbaɗi hen golle payidinɗe eɓe mbaɗanno e jewte ɗe ɓe gadda e débat ji kadi kamɓene jiyanɗe baɗɗe fayida salanine neɗɗo wanno kañum ne yewtere nde so tawi en keɓaki ɗum ɗon kamɓene ɓe jettama hen ɓe jarnama hen en jetti bandiraɓeɓe kamɓe kala noon eɓe mbiye yoɓe mbaɗ commentaire uji mabɓe ɓe ƴeewa pamen pamminen hol hen ko foti ɓeydede hol hen ko foti ustede holko ɓe jiiɗi ɓeydanen ɓe hen walla holko ɓe jiiɗi itte hen ha laaɓa holno ɓe jiiri ɗum ɗon foof eɗen jiiɗi ɗum e ndeɗo yewtere yoɓe mbaɗ feere ɓe mbaɗa commentaire uji mabɓe ko wona ɗum ko wiideɓe yo Allah hokku en tawtorede ni mo wuuri kadi Allah hokka en hitande moƴƴere hitande jaam hitande kisal hitande ɓuural hitande udditare e ɓamtare e yaajede ɗum foof eɗen duwanoɓe ɗum dendagal noon yeeɓoɓe Pindi TV e jewte gonɗe ɗo ɗe foof Mohamed mboɗo wima yo Allah hokku en mayirɗe hitande moƴƴere kadi hokka en faade hitande moƴƴere nde ganduɗa kadi ko hitande ɓurde welde e kitale ɓennuɗe ɗe caggal ɗum konngol ma mbaynima eyyi sohna Halima a jarama mi yettima no fewi e darde ma mi yettima e oɗo émission mo ganduɗa nano waɗa mbiyen lebbi eɗen jaada hen min jettima vraiment e darde ma wondemo debbo donc ɗum ana deña hakkillaji men andude rewɓe ɓe ɓe ngo keedani caggal e canŋɗe hannde
onon jeeyi ɗon koye men ɓe ngannduɗaa kañumenne ko ɗum koɓe daaroɓe wonande hannde rewɓe to baŋnge denndaangal ko debbo walla neɗɗo on waɗa convoqué to baŋnge wonande valeur ene tawa ɗum e waaɓene moon yettande moon en Allah yiidema Allah jarama a jarama ƴettude doyen Abbas mo ngannduɗaa mi yettimo no feewi ƴettude denndaangal yeɓiyankoɓe Pindi TV ha ɓurtintude o émission mo ngannduɗaa ko Paamen Pamminen mais ñaganade ɓe aussi hitande moƴƴere hitande jaam hitande sutoro denndaangal projet ɗi ɓe joguino 2024 jalli yo Allah waɗan men ɗum réalisé e 2025 o mais ko yettude aussi vraiment denndaangal l' ensemble en ɓe ngannduɗaa ko dilloɓe hannde to baŋnge golle e piindi nde tawno leñol ɓamtorto koye communication kala leñol ngol ngannduɗaa ɓurma hooɗede ɓurma dañde faiblesse to baŋnge communication sen jii hannde kañum ɓuri dellade denndaangal leñol ngol ngannduɗaa ɓurma hannde humpitade ɓurma ɓamtade ɗum ko yettere Allah en jii hannde vraiment to baŋnge kumpital exemple e piindi ne waɗa heen golle paadinde par rapport e wonande e leñol ngol ɗon ne kamɓene hol apport hol yiyande maɓɓe hol darde maɓɓe wonande e ko way ni ɗum noon ko yettudema yettude denndaangal banndiraaɓe merci beaucoup Mohamed Ndim Elage caggal nde jettoɗa jarnoɗa machallah jiyande ɗe mbaɗi fayida aɗa wiya kadi a ñaganama Allah moƴƴere e nde ɗo hitande ɓennude kono kadi eɗen ñaago nde ɗo hitande yo natiren jaam udditare yaajede cellal duuɓigal ɓurale ɓamtare ko noon Halima ko hitande caggal ɗum ko konngol ma mbayni yo Allah ken hitande nde wona hitande ɓamtare amin ya rabbi hitande udditare hitande yaaji amin ya Allah cellal surtout amin kadi taw ko cellal gonndugal e kalis kewɗo amin ya rabbi kalis so ala amin gueɗe ɗe kalis woni fof kalis woni cokti donc yo Allah walla en vraiment enen foof dañen kalis kewɗo wonko Djiby Dieng haalata de Djiby Dieng kañum ne mbeɗa andi so heeɓi kalis e hitande tan ene yiiɗi yaade kanel quoi ɗum kam yo Allah walluma ha ɗum latade donc ko yettudema Halima yettudema no feewi e jarudema e ñaganadema Allah kadi yo Allah juutnu ballema Allah moƴƴina battenma amin ya rabbi ka bandiraɗo debbo moƴƴo ka bandiraɗo debbo baɗɗo ka Raysiro ko non moƴƴi ko non fannu ɗum ɗon foof noon kamɓe jetta ɗum jettira ɗum noon kadi monsieur Diallo mo ganduɗa hoorema ko kañum waɗi ma à l'aise pour mbawa vraiment par ce que wonno yidirtanoma tan no wawi to haysa yiiɗi ɗo émission ngaji taw wawata latade donc kanko monsieur Diallo minen mbiyamo yo Allah juutnu balɗe ɗe kankone sembinamo no feewi Allah hokka kadi vraiment enen tawiɗen duuɓi limtinde inchallah ala mi yaltintu biyeji mi hiwrata awde mi yaltintu biyeji par ce que fof Moussa Diallo ne jari ɗum machallah Diallo Adama Hammad to wuro moɗo aɗa wiya monsieur Diallo borom dollar yi eyyi kay Diallo joom euro Diallo joom dollar Diallo joom CFA ɗum ɗon Allah jarama on jarama Paamen Pamminen ko ɗum ɗo wonno yewtere meɗen nde ganduɗa ko heerinde nde ɗo woni yewtere wattidinde e nde ɗo hitande 2024 yallah hokku en Paamen Pamminaji ɗi ganduɗa ko ɓuuroji famminɗe yimɓe ɗi kadi ɓuuroji kadi nadde e ɓerde yimɓe e deƴƴe haqqillaji men so hawri e welede Allah e 2025 bandiraɓe Allah jarama on jarama en jetti Djiby Dieng to banggue caméra ji ɗi banggue montage en jetti Ali Fall aadi men e Paamen Pamminen ko 2025 so hawri e welede Allah ɗo e nden yo jaami kisal e nden kala woni men enen kala on jarama